en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e mena jettindo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sababude mabɓe woni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe ɓataake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala naftoro naasaande joya seeɗto hitande ujunnaji 217 buuɗal yurmeende feeri feeñe windere feerde oɗo ɓataake moni kala jiima hen ene janga gonka kamerendo ko fate cellal ɓalli cellal ɓalli hande eɗen naayoro e sukaɓe nde tawno eɗen teski wonande ɗen pelle dariɗe yurnitade ko fate banggue ñamri ñammintendi sukaɓe ɗen pelle dariɗe woni 11 ji dariɗi ene jurnito gonkaji ha tenti afrique naɓe hoɗɓe e dowri kame lesri kala e kala sahaɓe jaltina cimti wonno soɓe gari ɓe garata men koɓe jogui kayeji mabɓe aɓe namdo en ko ñamaten aɓe ƴeewa ko ñamaten aɓe ƴeewa ko codaten aɓe ƴeewa no ñamirten ene defirten ɓe binda ɓe jaaha ɓe janga ɗum ɓe ƴeewa so tawi ñamde nde en waɗi gartame ɓalli men walla ala gartame ɓalli meɗen ɗum woni e kala saaha cimtiɗi ɓe jaltinta wonande ñamanteje bonɗe ɗe moƴƴani jaadani e oɗo suka e kala saaha ne rokke sukaɓe ko wayno leydi Mauritanie leydi Sénégal leydi Mali kono ne kadi Guinée e ha fayenma Gambie Guinée Bissau e ha fayenma nokkuji goɗɗi kala ha tenti e nder leyɗele meɗen ɓiɓɓe fulɓe ko adi pop cukalel tokosel ko foti ñamminede ko wona ɗum mawɗo ñamata sagata ko foti ñamde ko wona ɗum gorko nayejo foti ñamminede alay sago ganden foɗɗere wawa safrude on keegaɗo ala pop lekki docteur mbawki safrude keegaɗo ala pop bawɗo wiide en wawi safrude keegaɗo so wona on keegaɗo wo iway heege o fayay haaronduru no ndu fotiri kala ɗum waɗi so tawi ko foɗɗere mum so tawi ko lekki mum so tawi ko siro mum kala ko wawi nadde reedu ndu wooda ko tawi toon taw kadi ne sellodira e ko yari ko wawa rendude haɓoɗo rafi ñabba ɗum ha tiiɗa yaltina ɗum jiɗɗen wiide hande eɗen teski e nder rendo meɗen sukaɓe men ñamata koko ñamaten enen mawɓe ɓe tene kadi eɗen jenana ñamri men ala cellal o saaha mo gonɗen jaram men ala cellal ɗum noon so tawi woni en mbi sukata ko so baggo mo dañani lebbi 6 mo dañani lebbi 7 mo dañani hitande hen sahaji ko hitande e lebbi 5 hen sahaji ko duuɓi 2 duuɓi 3 ha duuɓi 4 duuɓi 5 6 ha yetto 7 woni hen ko ha 10 soɗen teski sukaɓe men ene jarne café ene jarne ataya ene jarne gueɗe ɗe ganduɗa taw kadi ko ganduɗa pindinoje ɓandu neɗɗo
rokka neɗɗo fitina so tawi yarani ɗum, walla muusa hoore neɗɗo, walla wayano neɗɗo e dorog ni, sabu eɗen dorokina sukaɓe men ha ganduɗa hen saahaji an neɗɗo donka famde suka o omo jogui colère, omo jogui mette, omo jogui ɓernde yorde, tene kadi kala ko mbiɗama on wawidema ala o ngata ɗon, tene kadi wona hayso tawi aɗa waramo o hulatama, o maññatama, o yatirta hen caggal. ene jiya e gueɗe ɗene puusa suka o so mawni hutorade huuɗo bonko ko, walla simmeji, walla goɗɗum e goɗɗum, nde tawno kafe ene waɗi hunde nder ɓuri hay dorog bonde hen saahaji. sabu so tawi woni ñalawma ari a yarani kafe, ka gowɗo yarde kafe, sa renaki ñande hen a duudete, sa duudama guitema gojjat, so guitema gojji hoorema muusat, so tawi kadi hoorema muusi an hankadi ni anatat hersude ɗo gonɗa ɗo, sa renaki kala ko ɓattima, so tawi koko yarete, so wiyama tan ɗum ɗon itta duudo, sa renaki a waɗaɗi hunuko, haalaka noon guel ɗo cukalel tokosel totte ɗum, taw kadi ɗaɗi mum kala ko baggi. musidɓe tedduɓe, alay saago ganden holko exit neɗɗo, ɗum ko alay saago ganden ɗum ko hunde nde fotani wonde. eɗen poti ruttade e hanki men seeɗa. ƴeewen hanki ko ñamminanɗen sukaɓe, cukalel hanki so ngel jibinama, kangel e nene maggel ɓe ɓuri wawde wuurde ko ruyi. holko saabi neno wuuri ruyi, walla wuuri gosi, taw kadi gosi o ko gosi makka, walla gosi gawri, walla o ɓuri wuurde kanko yumo koko rendina fewna gerte e gawri ndendine, waɗe biskit fewne ha feewa, une ha wonte condi, omo wanni ruyi no gosini omo yara. holko saabi ɗum? beele wo daña kosam tekkuɗam, tedduɗam, kewɗam. nde tawno oɗo saaha mo gonɗen eɗen jogui caɗele mawɗe ko fati e banggue sukaɓe rewɓe hewɓe natti yidde moyninde. so en duttima e deftere gueno, Allah subhanahu wa taala kam tagui en, kanko ɓuri andude ken rokka en cellal. o wi muynugol suka ko duuɓi ɗiɗi timmuɗi, wonde on jiɗɗo timminde ɗin duuɓi ɗiɗi. nde ken rokka en kam sa yettaki duuɓi ɗiɗi, waɗ hitande timmude, walla hitande feccere, beele suka o daña cellal timmugal. nde tawno reeni cellal suka ko kosam, ha tenti e kosam endu nene makko. hande heewiɗo jiiɗa sukaɓe dofolɓe ñawtoɓe, gaɓule guttiɗe, deedi guttiɗi, taw jomum sa laari juɗɗe e koyɗe ɗe e kungel ngel, tawata komo fooƴi ha ɓurti. ndaara birɗe ɗe, tawa birɗe ene markiti, kono taw mo jogui reedu ƴuufundo. eɗen gandi ko ngakkude haaroduru woni ɗon. suka so haari, leeɓol mum lelot, leeɓol ɓandu mum lelot, gewol iwaɗi mum ha laaɓa. kono neɗɗo keyɗuɗo, sa laarimo tan, a laari yeeso ngo tan, ma yi hen gewol heege. ko gonga gewi ne keewi, ne jogui gewol mette, ne jogui gewol miijo, ne jogui gewol heege, ne jogui gewol kiram, ne jogui gewol foftan ne hen, sunare sunu pop ene hen. kono noon ko ɓuri hewde e suka men, ɓe jogui ko gewi, taw kadi gewi ɗi sa laariɓe aɗa andi ɓe ko heyɗuɓe, taw jomni luuƴa maaro e nebam ha reedu ndu ƴuufi, ene fiyana e hunuko longue haako cafriraɗe lamɗam, kame kirmasi hen sa mbaɗen binegar ha lamma, ɓe piya ɗum suka o. teɗen gandi en kaalino alhamis ɓendu dow to mbiɗen gueɗe tati sa rentimama ɗe ma his e cellal ha tenti ko yimɓeɓe ɓuuri wawde wayde oɗo ñalawma hande mo gonɗen. ko lammi ha ɓurti, ko haaɗi ha ɓurti, ko sukriɗi ha ɓurti. sa renima ko sukri ha ɓurti, ma dat e bone jabet. sa renima ko haaɗi ha ɓurti, ma dat e bone gueɗe gonɗe e ɓanduma. sa renima ko lammi ha ɓurti, ma dat e bone estoma. e deke noon so tawi en gandi ɗeɗo gueɗe
ko geɗe gaddoje e neɗɗo caɗele rafiiji weeɓi rentade an musidɗo tedduɗo mo ganduɗa jamma ñalawma ko hen koɗɗa aɗa sali accude ɗeɗo hen gueɗe. eɗen dutoye sukaɓe to banggue meɗen eɗen kimmirani e kala saaha ñaafade tekke sodde leece mahde kuɓeje toppitade gurdam goɗɗam ko wona ñamde. ene tiiɗi e galleji men ɗo suka joƴƴinana ratio mum ha timma. mboɗo heewi wiide hunde pop nde jiiɗa e aduna ko darogal, soit dartinoɗa hen wooda no mbaɗirɗa gurdam ma, soit laaran donc ka famde holko saabi ɗum ɗo waɗira. so tawi en laari sukaɓe hewɓe finoɓe e woni nokkuji teskiniɗi, so jomum fini hen sahaji heewi ko wannede kosam comme no nido walla tan kosam yiige taw ko sélia sen kaalis en jiiɗi mbiyen kosam sélia, wanne hen ko wiyete cornflex fewne ha feewa. eɗen gandi yalti koye cérélac, yalti koye beele, yalti koye sorgo, yalti koye makka, fertina fewna waɗano mbeɗon ni hono walla sen jiiɗi mbiye waɗano gorbolle ni. eɗen kam eɗen gandi gorbolle noon fotani wonde lacciri tan. eɗen poti yaltinde gorbolle fatato, gorbolle patate, eɗen poti yaltinde gorbolle pomme de terre, eɗen poti yaltinde gorbolle gawri men ndi e hoore mum, eɗen poti yaltinde gorbolle basalle, eɗen poti yaltinde gorbolle ñamako, eɗen poti yaltinde gorbolle ɗum waɗi tubakoɓe nde ɓe jiiɗi toppitade ɓesguji mabɓe ɓe pewni ko wiyete cornflex, ɓe mbaɗi ɗum no comme gorbolle ni woni ko mbaɗi mbeɗon jiiya ɗum ko basalle, jiiya ɗum ko makka, jiiya ɗum ko gawri, jiiya ɗum ko mbiyata pomme de terre, jiiya ɗum ko sippome, jiiya ɗum ko guertoɗe pewniri, jiiya ɗum ko tewɓe pewniri. kono taw suko so tawi waɗanama e nder ñamde mum ene wawi ñamde ɗum fewnira ko pomme, ɗum fewnira ko orange, ɗum fewnira ko mango, ɗum fewnira ko ñamako. kono haɗani pop ala koɓe beddoto, ɗum fewnira ko limon pop ɓe pewna ha feewa, ɓe mbaɗa e paquet aji. so tawi suko fini wullane ndiyam seeɗa, waɗe hen kosam, waɗe hen on cornflex ɗen gorbolle, jomum ñaama ha reedu mum heewa. ittane paquet sipsi walla ittane paquet walla biscuit seeɗa fewnane, waddane hen pomme walla poire walla orange, fewne ha feewa totte janggo yeehi. o heyɗata tene kadi woni kaccitaji makko timmudi. kanko suko so tawi warti o fewnane ñamde yaadude e ɓandu makko, kene duusa ƴiyeɗe, kene sembolina ƴiƴam ɗam, rokkama ko wiyete feere. o daña mbuha timmuɗo, ɗaɗi ɗi nguura, ɗaɗi ɗi peera, o daña ƴiƴam. ɗum waɗi hande o so tawi en duttima e men, sukaɓe hewɓe hande ne jogui rafi ƴiƴam, mankude ƴiƴam. on rafi ala ko addata ɗum so wona heeguede. wonnoon no wonirta e enɗam ha ɓurta tan, wonno wonirta e famille ha ɓurta, woni d'origine mum tan ko mankude haaranduru. ay mi haalama hunde woytere no woodi. so nene e baaba ŋakkama haaranduru taw wona haaranduru wuttoru reedu, aɗa e neɗɗal gufgaf ne jogui ɓandu waɗi kette ha heewi, taw ko keegaɗo jiiɗo foyi o kaari kay machallah ala wa ala vitamine nder wala haydara nder. so ummima o yiilete, somo yaha wole hat, so ɓooyi wo tampat, so o ronka tan wonde neɗɗo mo ganduɗa joguiɗo vitamine. sa laari yeeso ngo aɗa nde mo jogui ɓandu, kono sa laari yeeso ngo a laari guite ɗe ma taw hen gewol heege ene makko. neɗɗo ne fooƴa taw ko ɓandu way noon, kono taw ƴiyeɗe ne peesa, neɗɗal ɓuttal ko peesata. taw ƴiyeɗe ko ƴiye tedduɗe, ɗaɗi ɗi ko guurɗi, ƴiƴam ɗam ko guurdam, mbu woni yaha nder ko wiyete feere. o sohlani ƴettude poɗɗe beele o daña feere. eɗen gandi waɗi hen rewɓe so tawi goni sowiɓe, aɓe bindane poɗɗe boɗeje ɗen mbiyete ko poɗɗe feere. ɗen jomum yarata
ko ha waɗa finni feere e ƴiƴam mum. ƴiƴam ma waɗa findi feere, ƴiƴam ɗam wasa selbude, ɗam wasa ɓawlude kujum, ɗam wona ƴiƴam moƴƴam, ɗam waɗa feere nder, ɗam waɗa findi feere nder, ko ɗen rokkata ƴiƴam ɗam wawde jogade ɓandu ndu an neɗɗo ha ƴiye ma ɗe e ɗaɗi ma ɗi e mbuho ma wawa sembolinde gurdam maɗam mbawa dañde fayidagal maɗa ha timma. ɗum noon ala ɗo wawi dañede so wona duttoɗen e yurnitade haqiqa hol ñamde nde ñamminten sukaɓeɓe e hol ñamde nde ñamminten mawɓeɓe. ɗum woni e rafi ŋakkude ƴiƴam. rafi ŋakkude ƴiƴam ene rone, kono kala ɗo mbawɗon yaade docteur eɓe jeehe mbittoye partout ɗo mbawɗon yaade pop, ɗo mbawɗon yaade windere nde kala woni origine mum tan ko heege goɗɗum ala. so tawi gewi heege naati ha mimi ƴiƴam ɗam, ɗum waɗi kala mo jibinɗa sa renaki dañatɗen caɗele. heddo han kadi ni jomum wurata ko leɗɗe ne yara poɗɗe, hay saɗi yarɗen poɗɗe caggal a wona ñamowo fruit ji. enen kay eɗen gandi Allah subhanahu wa taala haali woni gueɗe e qur'anil karim ko wona maaro. Allah haalani toon maaro, Allah haali neɓe meeje kono wona ɗam ɗo nebam ɗam luuƴorɗen hande. Allah haali jaram kono wona ɗeɗo jarameje ɗe ñamaten ɗe jarten hande. Allah haalni en tamoroje. tamaro ala ko ɓuri wadde vitamine e nder ɓandu ne moƴƴe ƴiƴam, ne moƴƴe ɗaɗi, ne moƴƴe neɗɗo. tamaro taw kadi wona tan jimde pakkatal wiyama reedu heewa, ala. tati tan ne yona mbadda hen verre ma kosam, pewna verre ma nido, joƴƴina gadda soko tamoroje tati, ƴakka ɗum pawa hen verre ma. ko hunde nde ganduɗa sembolinde. suka fina subaka aɗa jogui jumri ma lamdi labtundi, guitta hen kuddu mbannamo e hunukko o yara ɗum. on kuddu tan on ko hokkatamo vitamine e ɓandu makko. aɗa wawi ñammindemo duuɓi 70 koɗo maaro e gueɗe ɗe ñamaten nde taw yirtaki hen hoore makko. ten kala ɗo wawi yaade wiyete komo jogui rafi ŋakkude ƴiƴam. ɗum noon alay sago teskoɗen ko ñamaten. Allah subhanahu wa taala haalni en jumri to suratul nahl. jumri ko hunde nde ganduɗa safrode hande ha ko ɓuuri hewde e leɗɗe waɗeɓe ko ɗum cafrorto. Allah subhanahu wa taala haalani en tamoroje ha ganduɗa hande ko ɓuuri hewde e yimɓe hande cafroto ko tamoroje. Allah subhanahu wa taala haalni en pom. eɗen gandi pom hayso en ndemata qur'anil karim pomuji ne hen a mbayno leydi. Allah haalni en toon. Allah haalni en toon neɓe meje tin nan toon ha heewi. nden neɓe meje ɗe ganduɗa barkinde kewɗe cellal e neɗɗo. Allah subhanahu wa taala haalni en jaram jumri, haalni en jarameje kosam, haalni en ndiyam. ala ko ɓuuri ndiyam moƴƴude. neɗɗo wona jarowo ndiyam, o usta yarde jiwuji, o usta yarde gueɗe ɗen rokkamo caɗele janggo. neɗɗo o wona ñamowo taw ko ñamde fayodinde, taw wona ñamde rokkoremo rafi. eɗen duttoto banggue muynam to en kaalinane mbiɗen Allah subhanahu wa taala haali qur'anil karim ɓiɗɗo ne foti muynude duuɓi ɗiɗi wonande on jiɗɗo yettade duuɓi ɗiɗi, yettinde muynam ɓiyum duuɓi ɗiɗi. ndeke eɗen gandi kam aɗa wirtade hitande aɗa muynina. ɓiɗɗo muynuɗo e ɓuɗɗo mo muynani ɓe gona gotum. ɓiɗɗo muynuɗo tigi tigi kosam endu yummum taw yummo o ne ñaami ñamri sellundi. yummo o omo ñaami ñamri sellundi, o daña kosam celluɗam, o muyninoɗo ɓiɗɗo. ɓiɗɗo omo wawi jibinede o wuura ha o daña duuɓi 40 taw meeɗa pikkirede, o meeɗa yarde foɗɗere, o meeɗa islude, o meeɗa ŋawɗo, o meeɗa ɗojjude, o meeɗa rafede. son jeddi laare hanki men seeɗa kuntal, laare hanki ɗo tan seeɗa. min mboɗo wayni wadde exemple e hooram ko gandumi docteur eɓe ɓooyani. min gandumi docteur koye leydi Gabo. koye leydi Gabo docteur meeɗi waddemi ko wiyete pingu. min mi pikkirade koye leydi Gabo. ndeke noon ene wawi tindinde en kosam ne lomto foƴƴere, ne lomto pikkir, ene lomto hande kala ko eɗen mbaɗa. ɗum noon eɗen mbasi rewɓe ɓe yoɓe tinno ɓe giway amde ngamela moƴƴani. neɗɗo so jibini mballemo o daña ñamde timmude ko wiyete guerte, ne waɗi nebam, ne waɗi kosam,
ko wiyete biskit ko farine makkari ene moƴƴi ha maayi gawri ala ko ɓuri ɗum moƴƴude fof rendine une fewne ha fewa waɗe condi jomum wasa amde waɗa termus mum moƴƴo ene yara hen ene yara hen ne yara hen usta nebam usta sukara ñaama ko selli daña kosam ha yewa mi hokka ɗo yeru aɗa jogui daabeje aɗa jogui ɗo hen guesa huuɗo hecco ko huuɗo futko moƴƴo teni kadi ko ala engrais no feewi e kala saaha ɗi itta hen aɗa rokka nguɗo mbaalu walla ngueɗo nagge ene ñaama ne ñaama oɗo henna kanko guesa wot bananto henna ko engrais woni hen koko fiya engrais ha huuɗo ko mawni kono kadi wo ñaama e huuɗo he seeɗa o ruto wo ñaama ga wo ñaamaɗa seeɗa o yara kadi ndiyam udduɗam ngun mbaalu walla nguen nagge kosameje ɗe ɓiɓɓe ɓe gonata gotum ɓiɗɗo muynowo ɗo e ɓiɗɗo muynowo to sa ƴeewi ɗi gona gotum ɗum noon hande woɗeɓe koye mumen duttini miijoji men faade muynam jamma ñalawma soɗon keɗo jeyde leydi France woni RFI hakkude 10h e 11h oɗon teski ɓe ɓuuri waɗata ɗon ko cellal ɓalli kono kadi ɓe ɓuuri hande wawde tentinde ko muynam ɓiɗɗo hakkude mum e nene mum muynam ko hunde wande fayida hade men uddude buuɗal yurmeende toɓɓere wonde ne jiɗɗen nadde debbo so sowima yo won ñaamowo ko waɗi vitamine yo rento wonde e nokku baɗɗo ɓowɗi goo so dañi pali tan ɓiɗɗo daña pali kala nde o rafa ɓiɗɗo rafete nene kala nde o rafa ɓiɗɗo rafete sabu nene an ko ñamata ko ɗum ɓiɗɗo ñamata ko jarata ko ɗum ɓiɗɗo yarata ko pofata ko ɗum ɓiɗɗo fofata mi hokka exemple debbo hay so dañi lebbi 9 sota Allah wat so ruttima joomi ko tan ɓiɗɗo gonɗo e reedu mo ruttoto e joomum kamɓe ndendi fofandu ndendi yarde ndendi ñamde ndendi pop kala ko neno dañi ɓiɗɗo dañat ɗum noon ene moƴƴi nene o yara ko laaɓi ene moƴƴi nene o ñaama ko selli taw wona omo yaha haw yettoyo lebbi 6 lebbi 7 lebbi 8 lebbi 9 o ɓorwinte ko maaroje men ɗe maaroje yaboy hande sukaɓe pop sa yande sukaɓe jibinama e ko wiyete hande so tawi sukaɓe jibinama e rewam wonko addi ɗum an ka debbo reedu ka cowiɗo gila 1 ha ñande jibinɗa gila 1 tan ha 9 ko aɗa luuƴo ndiyam bonɗam aɗa ñaama maaroje aɗa ƴakka mburuji jooɗi aɗa yara café aɗa yara tan aɗa jillidiri fof ala hen fof ko moƴƴi tene aɗa windana ordonnance suji ha wi lut tene kadi a ñamata ko moƴƴi aɗa yara ɗum mbiyen on ɓiɗɗo yo sellu abadan ko en joomi haqqillaji en eɗen poti yurnitade ɗum waɗi noon mboɗo heewi wiide dente men nde hen sahaji koɗe dente ɗe ngala pinal sen mbi noon hewɓe ne mbawi miijade wona goɗɗum saabu sen denti en kewani haalde pinal kalaten ko diine o tan no gandirɗen mo gila hankini kaaɗen ɗon kono ene moƴƴi so tawi Allah walli en denti dental rendini guure ceertuɗe leyɗele ceertuɗe yo kal pinal cellal ɓalli ko diine dewle ko diine gandal ko diine dawrugol ko diine pop ko diine kaalen yimɓeɓe cellal ɓalli ɗon ɗo ɓe jooɗi hande en denti eɗen jiiɗi wurtinde ceernaji oɗo maayɗo kaalen cellal ɓalli kaalen rafi mo joguino hono saforino kaalen holko addata cellal e holko addata rafi kala garɗo waɗa bénéfice dañi hen nafoore so hooti naftoro ɗum waɗi noon alay sago dañen dente celluɗe taw ko kaaloje ñabbuji men saabu gila ɓamɗen rentude haaɗo so wona ko ɓeydiɗen ñawde mi yiyani cellal men so wona ñaw mo ɓeydiɗen ñawde mi yiyani cellal men ɓayde woni dente men ɗe guittata rafiji men guittata basal men egginta caɗele men ittata human binnago motani keɗen bonna jawdi moƴƴi ko so tawi neɗɗo ne rema yo yurnita ko remata ko aɗa rema a yurnittako aɗa waɗa gawre huuɗo kala sa gayni holto paaɗa ko ɗum waɗi noon ene moƴƴi jurniteɗen no moƴƴi gonka men nde tawno ko gonka fotka wattede hakkille
eɗen garta seeɗa e ko fate banggue asma. eɗen gandi asma ko rafi jawɗo warte. heewi neɗɗo ma e jamma taw o way kono ɗeɗɗaɗo ni. oɗon nana ñande pop e jayndeli wiye neɗɗo ko a tufma wari ɗum. tufede woni ronkude fofde. woni neɗɗo ronka fofde, becce ɗe kiɓɓa, kine ɗe cukka, o ronka fofde, heddomo tarlo ha ɓoye ummo jooɗo. ko hunde ɓurde yawde warde neɗɗo. woni hen ne paadiɗum e crise cardiaque. neɗɗo ma joni joni tan mbiyen e ko cardiaque, ko dañƴo cardiaque tawala, taw ko asma tigui warimo, wala poɗɗi mum, wala pompe mum. teni kadi debbo e gorko kala ne kaɗa cuurki asma. asma yiiɗa cuurki. saɗa jogui joom suudu maɗa omo defa, o defirta ko leɗɗe. so tawi ko joom asma, so woppani leɗɗe ɗe joni joni o maaya. min wi noon so jiiɗi ƴeewon kala docteur mo jiiɗi namdano ɗum. aɗa jogui joom suudu maɗa omo jogui asma, teni so tawi yontande makko ari o defirta ko leɗɗe, cuurki ki naata e makko farkamo, joni joni o yaaha o woppuma. asma ɓuuri an jaɗen pop ko cuurki e eau de javel. eau de javel e asma cuurki yahata. ɗeɗo gueɗe tati jadata. eau de javel ene wonde cuurki yadata e asma. ɗum so memi moƴƴani. wotum ko cuurayi, cuurki cuurayi. an aɗa andi oɗo neɗɗo yiiɗa mbaɗaɗo cuurayi ha heewa waɗa cuurki. so o naati o yalti on jamma asma fiyatmo. teni so asma fimo jamma, so neɗɗo ɓattakimo tan, so jaɗɗi o mayat. asma ko rafi ɓurɗo bonde rafiji. wawani ɗum noon ko dentotoɗo. o rento cuurayi, o rento cuurki, o rento de javel, kala kene farka o rento. lattiji urɗi o rento, suudu ɓaytoru o rento, lirde hen sarbetaji hankkadi a neɗɗo looto gani tan ligga sarbin e suudu mum. suudu heddo waɗa odeur, ne waɗa ko ufata ko moƴƴani. guddita pallanteje, suudu ndu yiya hendu, ndu sojja ndu hera, ma wuur ha maya, atinta caɗele asma maɗa. musidɓe tedduɓe, ɓataake buuɗal yurmeende. so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere, moni kala naftoro. ɓataake men hande wonno ko cellal ɓalli, wasiya sukaɓe ɗacce yarnudeɓe kafe, acce yarnudeɓe ataya, tinnoɗe duttineɓe gosiji, ko wayno gosi makka, gosi gawri, mi wiyani gosi maaro. tinnoɗe duttineɓe karaweje, duttineɓe kala saaha, ko wayno pewno noon ɗe pompiteére ha feewa, ñamminoɓe ɗum ha wayno piire ni, mbaɗineɓe piireji. tinnoɗe duttoɗe ndaare arɓe ɓe ɓuuri wawde hutorade ko wiyete busar. busar ɗiɓi waade, kono hanki no sukaɓe men ñamminirte nebam jawdi ni. nebam jawdi ko noon ɗiɓi waade. kamɓe ɓeɗo tubakoɓe ɓe pewni patuji kewɗi taw ko sukaɓe. ɓe pewni sérelac sukaɓe, ɓe pewni kosemeji sukaɓe, ɓe pewni ñamde sukaɓe. nde tawno suka e mawɗo wona gotum. enenne ngare duttinen haqqillaji men faade ñamde sukaɓe. ganden hande o sukaɓe ɓuuri ñawde enen, saabu enen hanki wonko dokka ɗen, hande ɗo wonko sukaɓe dokkaka. so buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar, Keɗto kimalaki jaam. yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe.